Ok, derrière, vous êtes nombreux à me contacter, à me demander est-ce qu'on peut utiliser l'application de votre premier on contrôle ma bonne les conversations de WhatsApp, on mari hakke do mudum. Un exemple, bingel mara, ko minni ko mara, ko debbo mara, aydi ayi dede ko hutinirta ha WhatsApp do kam isin himbe be o yewtidita ko yewtidita be mabbe isin der die groupe joni dubbe der moron poser une question maydo plusieurs fois mi don no wi'onde de système maydo wala wod ancien système de hutinano e système maydo ko achibugo ngam maydo mi hebani dede lawol question ngol WhatsApp waddi on poti dede dum première on à travers WhatsApp mada à travers téléphone mada ado lara dede kala ko sal ton der téléphone goddo marra haaje fu derda ngam maydo han holla en exemple ndare video ello on tammi famugo dede no mi connectiri dede téléphone am nden mi lutta lotanago be tindinore luttunde. Ok derriraɓe bawo daari ɗo WhatsApp ji ɗiɗi ma bo téléphone ji ɗiɗi amma ɗum hunde wore woni ɗo ton bawo daari ɗo windi ɗahiru nda ɗum da ɗahiru mai nda numéro salihu hamidou salihu dakalo ɗo ma nda dede profil oɗo ɗo nda ɗum kanjum ma ɗo donc ɗum WhatsApp wa ngota amma ɗo téléphone ji fere fere ɗiɗi ɓay daari par exemple nda ɗo Razak Haruna ha dow téléphone ɗo ma nda Razak Haruna dow WhatsApp mai ɗo ɗum warani mi nasta dow Razak Haruna mai haɗɗo ɗo ma mi nasta dow Razak Haruna mai ɗo on daari dede conversation jamin on daari ɗum même message ji daɗi ɗo ɗum même message mi tami on daari donc c'est possible ka connecta dede téléphone ji man ɗo e ɗum wara déconnecto bo baje himɓe tammoto ɗo. Ok derɗiraɓe mi tammi on daari no mi connectiri dede WhatsApp wa ngaya ha dow téléphone ma feere wa donc warti WhatsApp mai ngaɗo dow téléphone ji ɗiɗi fuu mi tammi en faami ngam may ɗo mi andi himɓe ɗuɓɓe foti critique a wiya mais pourquoi a hollata himɓe laawol ngol foti tokka laara conversation goɗɗo na min waddi laawol mai derraɓe WhatsApp on waddi systéme man WhatsApp je en kutinirtama ɗo ni en andi à chaque moment ɓe ɗo gadda dede systéme ji kesi ngam may ɗo hamɓe on gaddi systéme ɗo eɓe annonce ka bo a foti à travers téléphone maɗa à travers WhatsApp maɗa gota a connectanga dow WhatsApp dow téléphone ji maɗa feereji peut être aɗa mari 2 ou 3 ou 4 téléphone WhatsApp wa ngota may ɗo a connectanga dede numéro may gota a connectaka dow téléphone ji ƴiyam may département ji ko da on dayɓe téléphone ɗo a foti a laara dede conversation ji woni ha WhatsApp wa ngaya man ɗo malla bo himɓe marɓe dede entreprise ji ɓe foti ɓe naftira dow banni may ɗo warta numéro ha gota mais himɓe ɗiɗo ko tato ko nayo ɗon mari accès ha dow numéro may ɗo wona to client en matiɓe ni ɓe pat ɓe réponday ngam heɓa ɗum yawa ɗum systéme marketing mi tan min faami e non bo systéme may ɗo bo ɓe mbi ɗum foti ɗum walle heɓa contrôle dede himɓe ɓen ɓe haqqe en woni dow maɗa tel que ɓinguel maɗa ko miññiko maɗa ko ɓe ko nandi ɓe majum goɗɗo a tawan oɗo mari ɓinguel mako ko miññiko mako ɓuray 13 ans 14 ans ou 15 ans ɗo yaha école takkilaji dole on semana téléphone android o sodanimo téléphone android may ɗo bo o mari haaji o fama est ce que ɓinguel may kam ɗo hutina téléphone may ɗo dow ha hani o wi o fama est ce que ɓinguel may kam ɓe isi ɓe yewtiditta ko bo isin nder ɗiye groupe ji ka woni donc à travers systéme ɗo may ɗo a foti a connecta ɗum be téléphone mako e a wawan laarugo dede kala ko saloto fuu e nden bo to ha connecti ɗum may ɗo to yiɗi ono dawodiri to yiɗi an aɗo Cameroun hanko ɗo Dubai to yiɗi an aɗo États-Unis hanko ɗo Cameroun to ha connecti ɗum ni peu importe a laara dede message ji man ɗo wala haala ngam on dawotiri ɗum déconnecto ko ngam o connectaki an a larata donc ko o connectaki to an a connecti to goɗɗo yermanimo message to a nasti ha WhatsApp maɗa a tammi laarugo dede message may ɗo dertiraɓe mi tan min faami donc ɗum andal on ɗum systéme andal on ko min mi warayi mi wolwani on haala majum ɗo mi andi partout ɗuɓɓe bolway dow majum si mi yeke mi wolwa ɗum diga jotta heɓa en gona au courant to aɗo hultorata goɗɗo contrôle ma WhatsApp maɗa ma hani a anda systéme may ɗo a anda no ɗum warete heɓano faddorani hoore maɗa an bo to aɗo mari himɓe ɓe hani a contrôle a confirme ke yo est ce que ɓeɗo dow lawol bongol dow ko hani ɗon bo c'est à toi de voir himɓe ɗuɓɓe mi andi critique a wiya mais ɗo ɗo na wawan hawra goɗɗo wiya contrôle téléphone debbo muɗum ko debbo wiya contrôle dede téléphone gorko muɗum ngam miya dede himɓe ɓe o yewtiditta ɗum foti ɗum wadda dede fitina ko lurale ko nandi ɓe majum derraɓe nami noon waɗi ka WhatsApp on waddi systéme man il suffit que min kam mi informe on tan heɓa en gona au courant kala ko a yi waɗi fuu andu Allah artino hoddiri ɗum waɗan to lural on waɗi ma ko da WhatsApp walano lural may ɗo ngal waɗan sauf que en andi kulde shay'in ɓe sababi kala hunde fu ɓe sababu ko watta ɗum man ɗo to Allah hoddiri ɗo on sababu man ɗo bo peu importe no waɗi fuu donc ɗo on lattoto sababu may e ɗum waɗan ɗo bo donc ta on critique Adamou Haruna ɗum andal on mi yahi min ma mi tefi mi andigal ngam heɓa no mi faddorani hoore am e to wodi himɓe ɓe hani min bo haqqi on dow am mi contrôle mi yiya dede ta ɓe jaa ɓe nasta babal ngal hanayi mi contrôle
e mi tawi bo nder société meɗen c'est mieux que mi informa en ɗum mi tan mi en faami dertiraɓe ngam may ɗo mi anndi ɗuɗɓe nder moɗon contacté mi wiyami de mari haaje application may ma bo systéme may ma wala ɗum application ɗum systéme tan ha nder whatsapp maɗa may toujours ɗon a wattami ɗuɗɓe mi anndi mbiyaymi mari haaje majum derraɓe na ɗum hunde on nden kokkata n'importe qui na ɗum hunde on bo en ngala e vidéo en partage en mbiya moƴƴo fu ɗum waɗu tan ndara ɗum warete non moƴƴo fu en ndaray de ka on goɗɗo mo mériti hani mara ɗum man ɗo ngam to a mari haaje majum ɗo a wawa contacte goyam ɗo numéro ji ɗiɗi giɗa less ɗo mi tammima yerɓango tindinore be de vidéo et application no a installé tan mum par majum a tammi warugo ɗum mais retenez bien que c'est payant et ça coûte cher yawa donc ce n'est pas donné à n'importe qui na goɗɗo tan mo mi contacté te mi yerɓama borol ko kayam non ça coûte cher diga jotta anduke o to a tefay ɗum ɗo aɗo mari hunde important je a warata be majum mi tan min faami ngam to mbiya ngaɗa ɗum meɗe moƴƴo fo warta ɗum yahan contrôle a téléphone goɗɗo mo ka laranayi ɗum fou mais to a mari haaje majum anduke o ça coûte cher a foti contacté mi ɗo numéro ji ɗo mi yerɓama ɗum min fo hedde ko mi anda systéme may ɗo ça m'a coûté cher ɗum andal on mi tefi mi andigal e an bo a yiɗi a andagal an fou c'est a andi ko lutti on guettama on gelanama kay aussi ɗuɗɗi ɗum derdi ko mon adama waruna hafnata on wiyata on jarama wassalamu aleykum